weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to ɓoggue to ɓurtogala to beelela urguela to hudallayi to cide to ngorala to darila barka to wuuro ali gueɗel ko on takusan juuɗa ha to galle ceerno abdourahmani dia to peka wita nakcota ha to galle ceerno ndiaye baro to hayrana noadiwe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie alkamisa hanki o accident musto waɗi e nder legal tafrak zeynak auto personnel yalti goudron feeri yimɓe o yoɓima fittandu suka gorko goto jeyannoɗo tabal crédit gonnoɗo takko goudron hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Sénégal teskama vente aux enchères gueɗe ɓurɗe hatojinede e nder leydi he gam harjine taweteɗe e nder leydi he ɗum noon koye mbaadi fabade ɓen wonnoɓe won taweteɓe e nder leydi turquie taweteɓe e nder leydi turquie wonduɓe e caɗele caggal nde leydi yerɓuno toon e nder ɗen gueɗe jeeyade noon mayo goto mo Alhaji Diouf ɓooti noon e coupe du monde 2002 yeyama million ngaji 5 to leydi Mali ma en kaali jillo cukkela kokkola mayga waɗi to leydi Burkina Faso fodde sappo e ɗiɗo wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense des patries ko yerlitiɓe rende guendiji men taw ko gollotoɓe e koninkoɓe mbasi pittali men ñande alarba ɓennuɗo to leydi Niger capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo tumanoɓe juuɗe men moddude e coup d'état jinnoɗo wadde ñande capantati e goho lewru mars 2021 yinnoɓe derguide laamu Mahamadou Issoufou ɓe darima yesso ñawore monen mabɓe kala andi ko tañana to leydi Nigéria ko aseta janggo o wondata subgoji suɓade e hoorejo leydi e suɓade temettati e capanɗe jeegom député wondiri temedere jeenayo sénateur nder leydi he bisimilla mon e ketki hotodirte joni piren pacciren الله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadagallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono Samba Saydou Yaya Dia ɓurɗo lolidde Samba Takko tawateɗo to Libreville Gabon jettinɗo wulango hono Rugui Mamoudou Salah ɓurɗo lolidde Takko Houley ko nene muma duttiɗo e Mariama Houley wondude e Rugui Lahouma Dieng e Sala Dem e Baydi Dia ko mawnuma duttiɗo ceerno Sileymani Dia ko miñuma duttiɗo Fati Diayel Dia ko banum debbo duttiɗo tawateɗo to Libreville Gabon eɓe pecca sunare mabɓe eɓe durno eɓe pecca sunare mabɓe e dendagal Hammadi Hunare naɓe kala e ko taari ɗum kala ustare biyetenoɗo Hamidou Dia noon o yalti aduna ko talata ɓennuɗo ɗo o no gasɗiɗi lewru février ndu gonne ɗo 2023 eɓe jarno noon eɓe jetta eɓe mana dendagal guilay sihlaɓe ha e guiƴiraɓe e mawniraɓe e miñiraɓe hoddiɓe kala darinoɓe kay guila to banggue wirde nde ha to Guénays o kala eɓe mbiya tan on jokki enɗam yo Allah jokku balɗe moon siftinde on noon yettini ɗo nene ɓatake o ko biteɗo Samba Saydou Yaya Dia ɓurɗo lollidde Samba Takko ko mawnuma duttiɗo tawateɗo to Libreville Gabon dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heɓde sukaɓe Afrique e nuldima duwaw kanko e dendagal mayɓe juuli kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amina. bandiraɓe fulɓe bandiraɓe Afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynatno to sami hocce ko ɗannentuno leydi e leydi Allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon meta adama balɗe guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondial ma omo andina dendagal keɗen makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambi to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e legal bitegal nema kunku Sara Juma alkali kala mo namdiɗa galle maître Adama Balde ma adde ha jettoɗa
maître Adama Balde ne safara fiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe gorago e yawo yitade koye mumen maître Adama Balde ne yaro ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître Adama Balde joni mbiya alhamdulillah maître Adama Balde ne yawre ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabruji maître Adama Balde ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre e fannuji kala maître Adama Balde ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ma ha mbiya yoni maître Adama Balde caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to leydi Gambie mbiɗen to Serekunda e leegal ne wiye e Nema Kunku Sara Juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître Adama Balde so leydi Gambie mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yimɓe jokkodirde e maître Adama Balde to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83 maître Adama Balde ne wiye dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook o mbaɗa ko maître Adama Balde jengueden Fuladu ma yi toon gueɗe payidinde no wiye waɗata maître Adama Balde mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene danɗo faade gorel teyya cafloro ɗena ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wolgue diaw e gardegol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marqué Allemagne kono ne kadi ɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marqué Turki
woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi e batterie aji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batterie aji moƴƴi ne wonde frigo ji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gondana sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawnde sabno agase naya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati habruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natel ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen e gardidi kabruji men ko leydi Mauritanie pudortoɗen alkamisa hanki nogase tati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati accident musɗo waɗi e nder Nouakchott legal bitengal tafrak zena ko auto personnel non dogannoɗo doglu fakkindu no fewi kañum tigui yalti goudron wawi maɓɓade e yimɓe takkinoɓe sara goudron yoɓima hen fittandu neɗɗo goto basɗo hen fittandu mum ko joom tabal jeeyanoɗo crédit envoyé crédit gonnoɗo e dow tabal mum e dow takko goudron ko on wasi hen fittandu mum hewɓe kadi kullirama mbarmi hen chauffeur o noon hollirama tigui o ronku contrôle de auto caggal kay nde wonno e vitesse fakkidu no fewi auto yani noon ha ponoje ɗe mbahliti dow woni ha auto aji ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani horejo gendi Mauritanie o bismima o joddima en audience to galle lamor gotto alkamisa hanki o délégation ngaji ɗiɗi hen délégation goto ko yimɓe tangude yimɓe banque mondiale délégation ɗiɗaɓo o ko yimɓe catala bitegal FMI woni Front monétaire international pour le groupe de l'Afrique c'était banque mondiale o noon ardi ɗum ko biteɗo Ousmane Diagana ko kañum woni vice-président de la banque pour l'Afrique de l'Ouest et du centre du président kanko woni kadi président comité d'orientation du travail de l'Afrique du Sud so tawi noon ko c'était FMI o noon ardi ɗum ko directeur exécutif FMI pour le groupe de l'Afrique de omo wiye Fanise Silla Mujibu audience uji ɗiɗɗi fof noon ko joddade kay e jodde mujibu ɗi noon ko yidde kay ñastade galle jokkodiral moƴƴal gongal hakkude boñuji ɗiɗi hakkude muɗum e leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen conseil des ministres woni jonde jagorɗe arode ɗa kay tijjade garol ɗo nde kay taw ko wattore ɗiɗi ɓiɓol jonde jagorɗe dirtinaɗe ittade kay nder Nouakchott mbatta nder région ngaji waɗata koto nema nde fonno wonde noon ko ñande alkamisa ɗiɗi lewru gonɗen lewru mars dartonu ndu kono noon laamu ngu holliri tigui ɓe ɓattini ɗum caggal de ɗum dirtina ɗum ɓattina kay ha ɓuuri ɓattade saabu ɓe batti ɗum ko ñande goho wonti tigui ɓe batti ɗum ko ñande alarba ha goho lewru mars 2023 ko gollo noon waɗata lawol ɗiɗi ɓiɓola ko jonde jagode woni conseil des ministres inte nder Nouakchott nawe nder région ngaji caggal kay nde Ross jaɓɓino conseil des ministres délocalisé muma gadano ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen CNC woni centre national de cardiologie ko hôpital cardiologie
mo nakshata indira communiqué ardiɓe cardiologie o hôpital o ɓe koleri ñande alarba ɓennuɗo no gasi ɗiɗi lewru février ndu gonɗen ɗum wonde ɓe jiiti ɓe nangui responsable adjoint taw ko keesa hôpital o dogdunoɗo e kalis kewɗe taw ko recette mabɓe balɗe 6 mo fonno versoyde to trésor public o yaadi hen centre noon holliri wonde kay ɓe darima ɓe mbaɗi enquête mabɓe e nder suturu tawa yajani no fewi tawa noon ɓe jokkodiri koye direction centrale de la police ha noon ɓe mbawi teɓade taw ko police o wawi teɓade direction centrale de police o ɓe teɓima oɗon dugdunoɗo e ɗiɗon haalisaji o tawa noon ko nder wuuro witego Guéru en tawe e nder région de Asaba ko toon o teɓa ko nder hôtel goto ɓe teɓimo ɓe kolliri noon ɓe kolli on nde haalis o yaduno kala tettama ha laaɓi artirama e oɗo saaha joni wattama e jeeyama to trésor public kanko baɗɗo ngal noon o wiyama tewe oɗo saaha joni artirama e juuɗe brigade ɓe kolliri noon ɓoyata tigui ma o wattama e juuɗe police taw ko halfinaɓe ko fate dirki fade kayim borjinoɓe ngaaluji leydi ko ɗumen tigui o watta e juuɗe mumena ɓen noon kolliri wonde ɓoyatama mbattumo e juuɗe justice ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena dadiɓe halfinaɓe kay nden ka ekkisala falde Kalifouru e debita ko brigade territorial tawateɓe nder région de Kolda ɓe teɓima alkamisa hanki o sanga 6h30 camion goto ne rimdi leɗɗe fodde temedde nayyi tuntere leɗɗe tawani latta taw ko leɗɗe ɗe hinde roñie ɗen leɗɗe noon ko kaɗade soppude e soppede oɗo saaha joni camion noon nanga ko dow route nationale numéro 6 o fano ko kerola ha leydi Gambie chauffeur o noon e oɗo saaha joni tawe juuɗe gendarmerie mo Kalifouru tawateɗo sa rond point manda douane tawateɗo waɗɗani wuuro wite wuuro tawatego e nder région mo Kolta roñie noon mbiɗen ko leɗɗe kaɗade soppede oɗo saaha joni nder leydi he ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon nde enquête o nana jokki ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dikka woni division d' investigation criminelle ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima enquête mabɓe ko fati kay e tumaɓe dirkunoɗe dirtinde haalisaji kewɗi tawa ko haalisaji pandinɗinoɗi fabade yimɓe kay e mborosa covid 19 woni fond covid 19 caggal nde cour des comptes noon ɓayino rapport muɗum directeur uji 3 noon woni dage ɓen puɗɗima darade yesso digga ɓen directeur uji 3 fuɗɗiɓe convoqué noon darade yesso digga ɓen goni hen goto no wiye Mamadou Ngom Niang kañum woni directeur kañum woni dage to ministère des sports wondude goɗɗo debbo ene wiye Madeleine Souzana Lo on ko dage to ministère du commerce wondude goɗɗo no wiye Léonas Nzali on ko dage to ministère de la culture ko Ismaïla Madior Fall noon kañum woni ministre de la justice mo leydi Sénégal kañum dokkeno yamirore faade procureur de la république nde tottita dossier o wonande kay ɓen dikkam woni division d' investigation beele enquête labɗo ceerne waɗe hen ha ande kay beele koɓe tuma ko gonga walla ala beele kadi ɗum ne reftine lawol siftinde on noon on dossier ko kewɗo gulal no fewi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen étudiant Sénégal naɓe wurɓe to Tunisie ene tawe tigui oɗo saaha joni e kaya mbeya mawɗo no fewi e fayre mawde gila kaya Tunisie naɓe ummani ko fati kay wadde seppoji mena wiide kay yo hoɓɓe jaltu ha tengti e hoɓɓe ɓaleɓe yo jaltu leydi mabɓe ha laaɓa kamɓe Tunisie naɓe noon ɓe noddi e rango manggo no fewi ñalawma janggo no gasi jeegoma février wonde kay ɓe noddi degui ñanno gasi jeegoma février koɓe waɗoɓe seppoji mawɗi no fewi hollirde mette mabɓe en namdal dendagal hoɓɓe ha tengti e ɓaleɓe ne jaltata leydi mabɓe ha laaɓa laamu kamɓe étudiant ji Sénégal naɓe noon tawteɓe toon to leydi Tunisie ɓe mbaɗi erango faade laamu leydi Sénégal nde famotoɓe kay ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi kay ko ɓuuri sefre ene yana e nder woyndu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Allah Dieng koye mawɓe tambinoɓe bin landa witeka Benna Bokk Yakar landa laamu kam o jeeya noon koye mbiɗen o jeeya noon ko yimɓe saliɓe ko fate 3e mandat ñumbateɗo lesa ko fate Macky Sall o holliri kanko noon o yadani e 3e mandat o haɗani ɗon tan saabu kay o holliri wonde ko gembaniɗo kanko e hoore makko yidde kayen wonde e hooreji leydi ndi e sumgoji baɗoji en 2024 kadi koye dow inde landa Benna Bokk Yakar ko hen o gemboto kanko Ale Niang noon ko kanko woni hoorejo landa wiyete ko l'union des forces citoyennes o holliri noon Macky Sall ene jogui hattani ha joni fartange wawde kay yaltude laamu tawa yaltiri koye damal manggal woni tigui yaltude e dow teddugal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen guila kayde leydi yerɓuno woni séisme molanteɗo Allah wanno to leydi Turquie
ha waɗi no fodde capanɗe nayyi e goho ujunere neɗɗo wasnoɓe hen pittali men gila nden noon faade oɗo saaha joni leydi Sénégal dartinani kay kala saaha addude ballal mum e faabo mum faade ɓesgu leydi turkinaɓe tawateɓe e caɗele mawɗe no fewi caggal kay nde laamu leydi Sénégal nulduno koninkoɓe mum faabu tawa kadi ne jeeno e leyɗele idinoɓe nuldude toon koninkoɓe faabu refti hen ko hono khalifa général de mouride yaltinino temedere million e jiifaji mum taw ko kañum tan goto walliti laamu walliti ɓen tawateɓe to leydi turki e oɗo saaha joni kadi ko Sénégal naɓe kalani ɗon tan saabu kay joni kadi koɓe mbaɗi ko collecte des fonds woni kay wadde erango faade dendagal yimɓe kay yerlitiɓe nde mbawata rendinde ɗeɗon koppereje ɗen koppereje noon ko gam yidde faabade ɓeɗon tawateɓe e kaya mbeya e oɗo saaha joni to leydi turki eɓe mbaɗi noon e nder jardin chancelier de turque ambassade turki tawateɗo to leydi Sénégal ɓe mbawi wadde hen vente aux enchères taw ko article uji ɓurɗe hatojinede e nder ɗina article uji noon balaɗi toon vente aux enchères ene tawe hen mayo El Hadji Diouf noon ko footballeur ngana Sénégal najo international sénégalais tawa kadi ko mayo makko mo ɓori noon e saaha kay o fettanno coupe du monde en 2022 quart de finale coupe du monde en 2022 tawa kadi koye leydi turque ɓe judanno e gana sanga oɗon mayo noon wawi tigui yeeya toon vente aux enchères mayo o yeeyama 5 millions woni million ngaji joyyi taw ko franc CFA soodi mayo o ko biyeteɗo Lamine Ndiaye noon jeeya koye société Sablux Holding ko kañum tigui woni jaltindo koppereje ɓurɗe hewde kay ko fati kay e vente aux enchères jeeygol oɗon mayo ko noon kadi hono wutte Youssou Ndour wutte ɓurde noon en 2017 e saaha kay nde o hokkete noon ko wiyete lauréat woni jeenari premium impérial ɗum noon ko wutte mbasin mo ɓordi noon taw ko wutte olo baɗaɗo broderi ñotaɗo ha wayno jaam ko on wutte o ɓordi noon en 2017 on wuttene waɗama vente aux enchères on wutti yeeya ko 8 millions 500 mille woni million ngaji jeetati e temedere ujunere taw ko franc CFA ko ɗum woni ko wutti o sooda ko biyeteɗo kadi ha joni Lamine Ndiaye coɗɗo mayo Diouf kañum kadi heeɓi kañum yaltini kalis kadi ɓurɗo hewde sodde oɗon wutte Youssou Ndour o soodi ɗum mbiɗen ko 8 millions 500 mille woni million ngaji jeetati e temedere ujunere taw ko franc CFA o holliri noon hollirama noon caggal nde o soodi on wutti haw gayni o rutti kadi o itti wutti o rokkiti Youssou Ndour woni tigui o waɗi teddugal hano hannirtini ɗum foof noon ɗen haalisaji foof noon mbawɗi heɓede ko wawi rendinede kala e oɗo saaha joni wattete koye juuɗe ambassadrice leydi Turquie jooɗiɗo to Sénégal wawi taw ko debbo ko on tigui wawata yettinde ɗeɗon koppereje on ambassadrice noon holliri weltare mum mawde no fewi e ngal ɗo teddugal wonde kay Sénégal naɓe kolliri tigui wonde Sénégal ko leydi teranga woni ko leydi teddugal ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyan ha to Ziguinchor ala no mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. joɗima ɗo jonde mabɓe eno ko biyete kajandu man lawol mabɓe temedere e jeegom ɓe kulliti kamɓe Kourbassa Rouge eɓe mbaddi jungo e fandu affaire guerre Casamance ɓe ƴeewa golle ɗeɓe gollunoɗe kamɓe no ɓe gari ɗo ko 2004 fewde joni ina hollita golle mabɓe ina garɗi ina fiiwi yimɓeɓe fof ne belti hen sono mima ɗo jehen to e Sédhiou département Sédhiou wuuro wiyetego Djula Kon ardi toon maire o ko Bouba Mballo kanko de o holliti caɗele mabɓe fodde guure 50 e wonde caɗele eɓe jogui ligguimaji mabɓe no feewi kono noon ala ɗoɓe jeeyoyi nde wonno ɓe ngala laabi ɓe ngala pumuji ittudeɓe ɗon yaade ha Kolda ko 60 kilométre ittudeɓe ɗon yaade Sédhiou ko 120 kilométre ɓe mbaɗa koye saretaji ɗum no ɓe kulliti eɓe jogui leydi eɓe jogui ligguimaji kono noon ala ɗoɓe jeeyoyi président de la république eɗen gandi omo jogori arde ɗo ñande 26 ñande 27 ɗo e Sédhiou ɓe kolliti noon yo laamu ngu wawa yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade sen garti ɗo e nder Ziguinchor Abbé Augustin Sambou o waɗi haalirde makko e radio Zig FM o holliti kamɓe chrétien en ɓe korka mabɓe yoɓe duttodira haqqiji kala goto mabɓe kadi yo yurmo goɗɗo on yoɓe tinno kadi e koddigal ɓe tinno kadi teddide sadakeji ɓe usta kadi haalaluji mabɓe fewde réseaux sociaux ɓe mbawa toppitade diine mabɓe ko yemri ɓe mbaɗa ko diine ɗe kadi ɓe mbaɗa goppa eɗen gandi to e palol Dane Maayo ina jogori kewde toon janggo to Baroɓe Jakil holɗum ziyara mawɗo galle ceerno men ceerno Amadou Tidiani Tall omo jogori wadde ziyara mawɗo kanko e Baroɓe naaɓe foof eɓe noddi Mbottanaɓe eɓe noddi Thila e Garolol eɓe noddi Sormale e wastake yantude e Diaraguel ha heɓatma salde
fofo eɓe noddi ɗumen ɗum noon eɗen gandi ngoɗo wuro ko wuro andirago qur'ana wuro andirago l'islam janngude qur'ana e jangguide qur'ana ɗum ɗon ngoɗo wuro ko ɗum andira ɗum noon eɓe noddi foof hay goto ɓe mbiyani ɓe keddani eɓe mbi weltare tv bisimilla moɗon onon fof on mbiyama bisimilla moɗon gardugol ceerno Habou Diallo e yantude Sar Ablaye Sar Ghalii Abou Bah e dendagal correspondant ji ɗum noon so on garani so Allahu jaaɓi mamin lomto on fof ko gotum bamma Abou Siley Sow walla Abou Sow omona to e kayeji o holliti kamɓe fof eɓe keddo e weltare tv ɗum no yo Allah ko ñamdo allahumma amina seydi keɓe eɗen mbiyatan bandiraɓe ene jokkata heɗade weltare tv saabu kabaruji gulɗi jaw laaɓɗi labtuɗi ciggaɗi kadi ƴettaɗi to ɓuuri labde kabaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi sénégal ndewen to leydi niger to leydi niger noon tribunal militaire ɓe ñaawi ɓe taƴini aljuma hande o nogas enaya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati to ñaame lamorgo leydi ndi ɓe ñaawi no ɓe ñaawi toon noon fodde nogas jeeɗiɗo neɗɗo e nder ɓen nogas jeeɗiɗo neɗɗo ko ñaawaɓe kay taw ko taƴanaɓe kasoji e nder ɓen noon hen joyo ko taƴanaɓe hen joyo noon hen joyo ko taƴanaɓe kay yo coke kaddi gurdam mumen woni prison à vie kamɓe kala noon kamɓe ñaawaɓe kala noon ko tumanoɓe kay juuɗe mabɓe moddude e coup d'état manqué coup d'état jinnoɗo waɗede ñande capantati e goo lewru mars hitande 2021 e jawa kadi on coup d'état ko yinnode nder guide laamu Mahamadou Issoufou e nder ñaawaɓe noon he nder darnoɓe noon koɓe capanɗe jeegomo e jeeɗiɗi ɓe gonno hen capantato e joyo goppitama ha laaɓi waɗa wonnoɓe noon tawa ko tumaɓe kañumen goni cerveau coup d'état woni mawɓe coup d'état ɓe ko wayno colonel major Hamadou Djigo e capitaine Sani Gourouza e lieutenant Abdourahmani Mourou e wondude lieutenant goɗɗo ne wiye Adamou Seynou e goɗɗo ne wiye Mahamadou Halilou ɓeɗo monen maɓe kala hettanama ene lelo duuɓi nogas e kaso so tawi woni tawa kadi ko ferma so tawi ko biyeteɗo Cissé Ousmane on ko ancien ministre wondude wonɓe ɓen jeeya tigui koye ɗaccitaɓe ha laaɓi waɗi kadi waɗɓe taƴanaɓe ɓeɓe duuɓi sappo ɓeɓe duuɓi joyyi ɓeɓe duuɓi nayya e kaso kamɓe kala noon mbiɗen ɓe gonno ko capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo neɗɗo hen capantato e joyo goppitama ha laaɓi heddiɓe kala taƴanama ko duuɓi lelato e kaso ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to Burkina Faso paɗena ko famɗi kala sappo e ɗiɗo neɗɗo tawa ko wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie ko yerletiɓe rende gendi mumen tawa kadi ko gollottoɓe kala saaha koninkoɓe e leydi ndi mbasi pittali men e jangu seɓɓitiɓe mbanno e mabɓe ñande alarba nogas ɗiɗi lewru février ndu gonɗen ɗo ñangu ngu wanno koto wuuro witego belga ene tawe nder région centre nord leydi ndi nde seɓɓitiɓe jeni e mabɓe noon ɓe jiiɗi jani e mabɓe noon jangu ngu noon ɓe dokkiri ɓe koliri tigui ɓe dokki yimɓe wuuro ngo ultimatum nde ɓe gayni wadde jangu mabɓe ɓe dokki yimɓe diwan o ultimatum nde jaltata guure men ɗo e waktuji seeɗa so ɗum ala soɓe gartimo ɓe tawi hen kala ko heeɓi hen foof wiyata tinani ɗen guure noon woni wuuro witego belga wuuro witego poli wuuro witego Touggoum e wuuro ne wiye Zambanga ɗeɗo kala tawe nder région witeɗo noon Mantenga kamɓe kala ɓe dokkama ultimatum tawa kadi waktuji seeɗa ɓen dokkiɓe nde ɓe jaltata on diwana ha laaɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen numima to leydi Burkina Faso koto leydi Mali paɗena Chukela Kokola Mayga kañum woni hoore jaagoɗo laamu transition nde leydi Mali omo tawi jillu makko jillu cihlagal taw kadi ko jillu gollal e nder leydi Burkina Faso o yahani goto saabu mo yaade sete timun no fewi fodde capanɗe joyo sagata e nder ɓe o yaadi ɓe hen sappo ene taw ko ministre uji o holliri noon ko adi kala addiɓe toon ko yettinde duwawuji mabɓe duwawuji hoorejo leydi ndi hono colonel Hasimi Koita e duwawuji ɗesgu leydi Mali kala faade feruji mabɓe ɓesgu leydi Burkina Faso caggal kay janguji musɗi banno toon ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen ɓe holliri kadi addima ko jillu gollal ko jillu cihlagal ngu balɗe tati ngu fuɗɗi ko ñande alkamisa hanki o ɓe tawi noon en ari jaɓɓade ɓe to bowal lade diwoje ngal Wagadugu nanɗo makko biteɗo Apollinaire Joachim Kiyelema kañum woni hoore jagoɗe ɗe leydi transition jagoɗe transition leydi Burkina Faso e nder jillu balɗe tati hen noon maɓe jewtiti hen ko juuti ko heewi kay ko fati
fati kay ko mabe ko fati kay e coopération bilatérale ko fati bangue sécurité e ko fati gosndirala expérience uji siftinde on non ñande didi lewru février no ñande didi lewru novembre 2022 président de transition leydi Burkina Faso wadi no jillu muma to Bamako ñande capantati go lewru janvier 2023 ko premier ministre transition leydi Burkina Faso kanyum ne wadi no jillu muma to Bamako ñande sappo go novembre 2022 ko ministre de la défense mo leydi Mali hono colonel Sadio Camara honno jillu mudum nder leydi Burkina Faso on paami tigi jokkondirala jahondirala moƴƴalnana hakkunde leydi ɗe ɗiɗi ha joni habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni yana to wiyete saya siɓɓitiɓe dartoriɓe tufade bomboje e dow lawol hakkunde Mutombo e saya jiitama mbiyama teɓa ko gendarmerie saya noon ko kañuma nanguiɓe gendarmerie saya noon ko kañuma nanguiɓe idi kala noon ɓe idi teɓade no ɓe idi kala noon ko population o teɓade to soɓade to wuuro witego Mutombo ɓe nanguitona terroriste goto gonnoɗo kaye e heblade gam tufade bombe mum taw ko bombo petto tufoti bombo petto e dowa lawol ɓe noon ɓe nangui on ɓe piɗum ha walo sutti ɗum ko ɗon tigui limti inde ɓe gollo ɗimde tato woɗɓe ɓe gollotoɓe kay ko ɗon gendarmerie ummi haaɓe mbawi teɓede kamɓe tato kala e oɗo saaha joni noon eɓe tawi juuɗe daddiɓe ɓe jinno tufade bomboje mabɓe ɗon ko hakkude wuuro witego saya hakkude wuuro witego saya to wuuro witego saya ko wuuro witego saya hakkude mum e wuuro witego Mutombo ko lawol ɓurgol hewde rewede noon no fidetengol no fewi woni route très fréquenté koto leydi Nigéria paadena ko aseda janggo no gasa joyi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasa tati wonata subgoji taw ko subade hoorejo leydi kesso leydi Nigéria e subade kadi sarɗiyeji leydi ndi eɓe cuɓo noon fo subade sarɗiyeji leydi ndi ɓen noon koɓe temedde tati e capanɗe jeegom député wondude temedere e jeenayo taw ko sénateur foof ko ñalawma janggo suɓete caggal nde président mabɓe hono Mouhamadou Buhari wanno mandaji mum ɗiɗi deggodirɗi o holliri tigui wonɗo kanko o jeyaka ƴamtoyoɓe troisiéme mandat suɓugoji ɗi noon ma suɓugoji ɗi noon mbaɗi tekmu no fewi saabu oɗo saaha joni leydi ndi ene tawi tigui e ngakkede mawde no fewi ko fati e ngakkede ko fati kay e carburant leydi Nigéria noon ko leydi ɓurdi leydi ɓurdi ɓesnude e nder Afrique eɓe jogui fodde temedde ɗiɗi e nogas million neɗɗo aden eɓe ko leydi kadi ɓurdi hewde carburant saabu e nder Afrique kono haɗani e oɗo saaha joni ɓe tawi caɗele mawde no fewi ngakkede carburant ko ministre ko oɗo saaha joni noon ko biriji nayyi ɓurɗi gardude kay ko ɓen ɗaftodirta kay moni kala ne yiiɗi joɗade e pilian gardigo leydi ndi ɓen goni biyeteɗo Boala Ahmed Tindou on ko landa APC wondude e biyeteɗo Atikou Aboubacar on ko landa PDP e goɗɗo ne wiye Pété Obi ko parti travailliste e goɗɗo ne wiye Rabia kanko sonon on ko ɓurɗo famdude sembe nder ɓiɗo biriji nayyi suɓaɓe subtaɓe kay taw kañumen mbaɗata ɗaftodirala gam yidde artade leydi ndi mbiɗen noon suɓugoji ɗi ko suɓade hoorejo leydi suɓade temedde capanɗe jeegom e député wondude e suɓade e temedere e yimɓe jeenayo taw ko sénateur uji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube woni nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on Kettude